KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mo woni mon foof inde mum ha yetti yettode mum en gari ngam humnude aadi men moɗon ko robindo jayndeji e oɗo ñalawma alkamisa ina woni nogas lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ina woni nogas e jeenayyi lewru koor ko hitande ujunere temedde nayyi e capannayyi e nayyi caggal fergo nelaɗo Allah mo jaam e kisal nden ko Allah goni joni paaden koye robindo jayndeji men jayndeji leydi men e oɗo subaka hande ina wayno ngari koye kabaru goto sa welama mbiya haysono tawi toɓɓe goɗɗe ine tawte hen kono ala jayde nde artani e on ɗon kabaru woni alhaali Idrissa Seck mo ganduɗa inane hewti presse leydi Sénégal ɗi dumunaji kala jayde l'observateur ko nden jayde puɗɗortoɗen nden jayde wi ko won e terɗe jeeyaɗe e nder lande alliance pour la république APR lande au pouvoir kañumen mbaɗi bloqué on conseil économique social et environnemental woni on nokku mbo Idrissa Seck ardi woni CSE e on tuma noon ɓe mbi ko crise au sommet de l'état no jiiɗon e ngol ɗon bindol ni ɓe kolliti hen wondene ina wayno tan ko ɗin institution ngaji hande république kañumen mbatta dingral dawrugol tawi noon ko kareli teska toon jeyanen ko ɓe noon mbi ko Idrissa Seck yonnani ɗum saabi noon o erima Macky Sall maw leydi ndi nde haalata hen beele ɓen ɗo ne guittu on ɗon blocus paamen noon on blocus addi ɗum kode Idrissa Seck habri wonde ma won candidat e ɗin sumgoji paaɗi e on tuma noon ɓen wonɓe nder landa APR yidde mumen tan ko yo yaltu haalaɓa cere nden e nder on coalition Benno Bokk Yakar kono kadi o accita gardigu on conseil économique social et environnemental jayde Walf Quotidien kamne arti hen ɓe mbi ko conseil économique social et environnemental rébellion contre Idi manam ko filnitere yiya tawi ɓen noon ko wonɓe nder landa APR golloɓe toon to CSE kañumen hande daari pilniti kawñitinomo ganduɗa ka woni Idrissa Seck janen ko ɓe noon mbi ko ɗum erreur clinique aɓe pamminen holi on erreur e nder hello tati e nder nden jayde Walf Quotidien jayde besbi le jour kamne arti hen ɓe mbi ko toon to conseil économique social et environnemental Idi perd le contrôle ngol konngol noon yidde wi tan so tawi kanko jogino volant o on ɗon oto hande o woni koye signinde e volant o sababu ko tolni jeetata conseil ɗi landa APR wonɓe toon to conseil économique social et environnemental kañumen mbaɗi bloqué on ɗon réunion mbo nodduno réunion bureau mo ganduɗa ko CSE Idrissa Seck noon yonnani ɗum o wi ko ɗum acte grave e on tuma noon o waɗi saisine fewde mo leydi ndi Macky Sall manam o wullitimo ɗum nde haalata haalde e ɓen ɗon beele on blocus ina itte ɗin ko gudine jaaji hello joyi nder nden jayde besbi le jour jayde witende info kañum ne ari ɓe gari koye déclaration on candidature kono kadi ko yewti e on cohésion mbo Benno Bokk Yakar e présidentiel 2024 biteɗo Oumar Sarr ɓe mbi tan ko kañum hande o suuti konguɗi ñiŋoji fewde Idrissa Seck omo fammina yimɓeɓe holko jeeyi sababu Idrissa Seck ina wayno tan fotani wadde déclaré candidature ɗin ko ngudini jaaji e hello tati e hello nayyi e nder nden jayde info goɗɗum ko tawete hen ko on ɗon blocus bureau conseil économique social et environnemental janen ko ɓe mbi ko Idrissa Seck e oɗo saaha hande darima dadima ngam habtare ɓen ɗon kono kadi wullitima mawleydi Macky Sall nde haaldata ɓen ɗon guitta on ɗon blocus mbo wi ko ɗum acte grave acte mo ganduɗa yadani e gueɗe républicain jaydi enquête kañum ne ari e binditogol e liste électorale e sumgoji paaɗi wonande Karim Wade tawi windiri ko toon to leydi Turquie janen ko ɓe mbi ko article L29 waɗimo exclu manam onon article L29 ha hande de kañum
riwti candidature makko walla ni wawdemo jeere ɗen e ɓen suɓotoɓe walla suɓateɓe ɗin sumgoji paaɗi e on tuma noon janen ko ɓe mbi ko alhaali makko wonde goto ɗin sumgoji paaɗi tawi o waɗaka amnistie ko alhaali pooƴi manam chance uji makko ɗi ina mbaɗi maigre ko noon janen ko ɓe mbi aɗi pooƴi no fewi ɗum ɗon noon so tawi o waɗa ko wiyete ko amnistie goto mo hakkille muɗum yaaji to banggue hono constitution wiyete ko Ndiaga Sylla o holliti wonde ala foof ko wawi laɓɓinde Karim Wade ha wawa jeeyede e suɓotoɓe walla e suɓeteɓe eɗin sumgoji 24 so wona on ɗon amnistie mo ganduɗa o ina foti ummorade e mawɗo leydi ndi walla ni rewoya toon to assemblée nationale jeyande libération kañum ari koye o groupe nenne tuuti groupe aji ɗi ganduɗa ɗi ko inde cewɗe no fewi ɗen jiiɗa reftude tare woni koye lewru korko wona ɓen ɗon inde noon ɗe ganduɗa ɗe koye ɗemgal jolfe e kalata ɗin groupe aji noon goni koye Facebook ha e réseaux sociaux ji goɗɗi kañumen goni hono jagganoɓe ɗi dumunnaji e on tuma noon rapport o ɓe mbi ko moddini o ɓe witeɓe hono DSC ko tolni 34 neɗɗo tawi ina hen maître Ciré Clédor Ly kañumen joƴƴini ko wiyete ko hono plainte fewre ɓen ɗon ardiɓe ɗin groupe aji tawi ɓen kala ko heɓɓe caɗele ko yewti ko e ɓen ɗon sukaɓe rewɓe tawi ko wiyete ko kiɓay mabɓe vidéo ji walla photo ji walla ni ko wiyete ko chantage tawi ala ko namdoto so wona copreji janen ko ɓe mbi ko ɓeɗo sukaɓe rewɓe ganduɗa ɓe ha tengti ko biyeteɗo hono Kiné Anna Diop kañum ne gollodiranno e membre on ɗon groupe Facebook woni Homme Choc kono kadi ɓe garti on ɗon mail mo ganduɗa ko coalition Idy 2019 arobase mail.com ɓe kolliti wonde ko ɗum adresse mo ganduɗa o on ɗon groupe aɓe kutortono ɗum ɓe mbaɗi hen koɓe beela pour wadde suité manam libde won e worɓe ganduɗa ɓe ko yaruɓe to banggue dawrugol walla les hommes d'affaires hay ko nandi hen worɓe célèbre e nder leydi ndi kala e kuuɓal ha e caggal leydi janen koɓe mbi ko gueɗɗe jiiɓanima ɓen ardiɓe on ɗon groupe e oɗo saaha eɓene e dumbitoɗo e nder leydi men Sénégal jayde li quotidien kañum ne ari koye ƴellitogol ɗin ɗon prix ɗi ganduɗa ɗi koye mayirɗe ndu lewru korka ndo gonɗen janen koɓe mbi ko julde korka nde e o saaha hande koko ɗisi walla koko yowi son jiiɗi hollirde wonde tan ko kala hunde nde ƴettuɗa memota ko ma picca junggo ɓe kolliti wonde ko baban kame yuman ɓen ɗon galleji hande ina gondi e caɗele to banggue hebde ko fate banggue guura kono kadi hebde tekke hay ko nandi hen woni comci janen koɓe ɓene jañi hen e hello mumen tati e nden jayde li quotidien jayde stade quotidien ko ɗon guddirten honono kala subaka janen koɓe ngari koye ɗe barode teddugal équipe nationale du Sénégal woni wonɓe toon to Europe ina hen Habib Diallo mo Strasbourg ko leydi France kono kadi ina hen Iliman Ndiaye toon to Sheffield United Lamine Camara mo Metz ɓe kolliti wonde ko ɓeɗo tatode hande o inana mbaɗa saison patam lamijo toon to championnat ji mumen ɓe kolliti wonde ko Habib Diallo ko céréal buteur dillinnowo cahuji kala e saaha Iliman Ndiaye ko passeur décisif kono kadi marquowo kala e saaha kono kadi on Premier League inana weeɗimo juuɗe andinde wonde kolle mabɓe ko deuxiéme e on ɗon championnat e onon championship deuxiéme division toon to leydi Angleterre to France ni aussi Lamine Camara mo ganduɗa ko récent champion CHAN wondude e ko yewti e coupe d'Afrique U20 ɓe kolliti wonde tan ko on ɗon suka promoteuse hande o inana waɗi début ji muɗum fuɗɗode muɗum match toon to FC Metz kono ɗum ɓe gaari koye Ligue des champions européenne andama on ɗon tableau hono demi final équipe aji nayyi keddi Real de Madrid kañum yitodiri koye Manchester City kono kadi Milan AC ma hiwondir e Inter de Milan équipe aji ɗi ganduɗa kañumen ndendi wuuro ndendi stade toon to Milan AC ɓe kolliti wonde tan ko ɗum derbiji patam lamiji paɗaɗi ñande jeenayyi mai ha sappo lewru mai fandu darade hollirde wonde kadi janen koɓe garti on ɗon Europa League hande quart de final retour Manchester United e wiide mabɓe tan ina jogui hande o caɗele walla ina jogana caɗele toon to FC Séville hollirde wonde tan ko match tuufaɗo sono mbelami mbiyen woni match piège wonande faadi ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko jinneji boɗeji ɗi woni ɓe noddirteɓe les Red Wolves ko ɗum wonno ko tongunoɗen to banggue roɓindo jayndeji oɗo subaka joni joni o paaɗen koye fait divers ko rogere wattidinde
rogere wattindinde hono kala nyande ko subade tobbere tawi ko tobbere artunde e jayndeji leydi men hande gudditen ko jayndi li quotidien e hello mabbe tati dobe kalat do wonde sifaji e gonka julde korka ndedo ha tengte mayirde ndudo lewru korka ndu gonden e nde hitande 2023 be koliti wonde fof koko tiidi kala ko jittuda koko tiidi kono fof e wade non won pression wodi ummade besnguri di e rewbe be fewde ben jomen gallejen walla ummade e sukabe fewde ben rewbe jomen gallejen de tawno fof ne wawi wonde gorko ina wona jom galle woni e baban on don galle e yumma kadi ina wona jom galle wona yuman on don galle tawi mone mabbe kala ne jogi rôle mo jouata e der besngudi di ha tengte dido sahaaji woni sahaaji julde hay goto yida besngudum suno nyane julde dum don nam sikala hen kono eden gandi won tadele godde won tadele godade odo saha lewru korko ko lewru fere yimbe fof ne gandi fere kewdo dole ko nyamete ko déjà ko triplé wala ni ko double mala triplé so tawi en kadiri non ko sowndiri fodde laabi didi wala laabi tati so tawi kadi julde yant nam heden gandi ene heewi jibinde tadele sabi non hande eden jewto ndedo yewtere ko teskade kala nde julde ari ha tengti julde korka tadele mawdi ina kotana jomen galleji di worbe e rewbe den tadele non goni so tawi welama biya ko enen gaddan dum koye meden holko sabi biiden non so tawi neddo wadi ko wawi mbi siki pular haali ma lelo dano kono problème o woni ko moro ko morimi o dum do en gandi holko addata mbien adda jaggere genol walla ni hono ko mbiyata ko ndoso mataw mbien tan ko wiite ko borde genol walla ko nande hen so tawi kongol kutorden dum do non ne wawi adur cadel no fewi wiide wondere galle karen walla debbo kaari walla sukabe kaari be kanyumen ha sabba nangamo ciodi dum do minnene yomi eto mi waddum jom suudamo walla wadan dum jom suudamo walla wadan dum o nganda kanyum woni sukabam be mbele min nanda te Allah ne andi ad andi on potani donc non muni fof yo haaddo fuddo sa haadi do podda do e won don tuma ala ko wawi tampindema sabu eden gandi cadel kewdi ne ngodi won réalité goddo do e der leydi men Sénégal heewi do baban galli julde benni fay baldi baltertan jom nyifa téléphone walla balɗiɗe baltere jomum change numéro walla balɗiɗe baltere jomum change lawol sen yaha juma walla sen yaha jeere walla sen yaha liggey change lawol holko waɗi ɗum jomum koko ñamli ha tekki teni feni ala to fawi wi wondene so julde ɓenni balɗiɗe baltere mami yoɓe kalis o e on tuma wonta fenade wonande galleji guddiɗi ɗi ñande fof damal koko honga wonande galleji ɗi guddaki ɗi ari o ƴeewo ñande fof to bammon woni to yummon woni nana sukaɓe ɓe ne mbiya o ala ɗo walla téléphone sono wiye wondene baba men jaggi walla gueɗe baɗi noon waddene firti ko ɗen ɗon gueɗe neɗɗo no foti miijade ɗum te ñalawma ko ɓennowo kala no ɓenniri sa ɓorni wutta jaraw capantati ujunere so tawi nangue wuuli ka gulat heeɗo min so ɓorni wutte jaraw temen nayyi so nangue wuuli komi gulat heeɗo so tawi a ɓornima wutta jaraw capantati ujunere so jangui kala no janguiri no tinirta ngol on jangol ko noon tinirami min o ɓorni wutta temen nayyi donc noon ñalawma koko ɓennata sa ɓornima wutta joɗɗo ko ɓenno sa ɓornima wutte mo yoɗani ko ñalawma koko ɓennata sa ɓornima wutta ceerɗo ñalawma ko ɓennata sa ɓornima wutte mo serani ñalawma ko ɓennata kono kadi so tawi a ɓornima wutte joɗɗo witaki wondene an de julde ma nde ko ni walla julde ma nde ko dani enen fof ken tagore Allah wonko Allah farlani e dow meɗen teɗen gandi ko lewru arnondu vraiment ittude ha laaɓa cere joga e kecce donc noon ɗeɗo kecce ɗe poti iwde ha laaɓa cere e rendo meɗen mbawen yarude yesso ko erago joguiɗen fewde e bandiraɓe ko erago joguiɗen fewde e rendo ngo yo yimɓeɓe gartat hakkillaji mumen pression aussi wasa wodde ummorade e ɓesguli ɗi ummorade e rewɓeɓe ummorade ɓe ganduɗa kañumen goni sukaɓeɓe gonga nam joom galle kala no mbiɗen ni nane yiiɗa ɓesgu muɗum suno to banggue ñamdu mum to banggue comci mum to banggue paɗi mum to banggue ne wayno leydi kono noon yataw so julde nde ɓenni ko beltiɗa julde nde ko foof yataw a sunonta ko bama walla cunonɗa yumma mo ganduɗa ñande fof damal muɗum koko fugga ñande fof téléphone muɗum koko nodda ñande fof koko namdita ha ñamande foti nde yobde ɗum noon nden sunare ɓuuri musde mbiɗa sikki e sunare nde ganduɗa nde ko wiide wonde mboɗo yinno wurta jaraw capantati ujunere kemmi ko wurta jaraw ujunnaji jeeɗiɗi garten hakkillaji men no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗon ndewten jetten jaren dendagal yeɓoɓe ayaw Piindi TV e mbadi kubal yettudeɓe aussi salmindeɓe kono ne kadi wiide on yo Allah hokken wattude nimo wuuri tawden ɓeyden ustaki oɗon jarlo oɗon jaafo minen to bangami min jarli min jaafima aadi min roɓino jayndeji so tawi janggo wonani julde ma en gartuɗo inchallahu rabbi so tawi woniri noon ko talata so Allahu lamɗo jaaɓi hakkude mon e Aissata Ndiaye yo en gone jaam. KP
ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma